festival di Ngenar. Ngare e Ngenar feeto e nder Ngenar. Hol nden ɗum ko hikka ñande goo ha 5 lewru août 2021 toon e Tigere Yene e tuggagol conseil départemental mo Matam ene wonde centre culturel régional mo Matam. Holi jirwinoɓe on ɗon festival Ngenar première édition ene jirwina ɗum Abou Djoubade, Malik Paté Sow mo keɗata ɗon o, advisor ene wonde Yela Diop. Holi fandari festival o ko maade cuuɗi fagguru fina tawa men toon e Tigere Yene e pour Ngenar o fof. Festival di Ngenar ko goo ha joyi. Ngare jiye Ngenar, ngare jiye Koundel, jiyon Jammel, Tigere Yene, Tigere Sire, Tokomaje, Nima, Koundel Worgo e Rewo, Wudduru, Sadel, Ngijilon, Donu, Gure Rewo e Worgo Sénégal siiwi, Gurel Hamma siiwi, ene mbiya yo ngar tawtore oɗo festival mawɗo première édition e nder Fouta. Malik Paté Sow, artiste international reconnu jooɗiɗo to Belgique, Yela Diop grand artiste jooɗiɗo to Sénégal, advisor waɗa rap ene wonde Abou Djoubade. Ha bandiraɓe sehilaɓe, oɗon mbaɗa invité au festival di Ngenar qui aura lieu du 1er au 5 août 2021 à Tigere Yene. A bandiraɓe sehilaɓe, bisimilla mon e oɗon festival. On jarama, on jurama, mboɗo fati on Tigere Yene du 1er au 5 août 2021.